بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام فيما أسروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين سيدنا المصطفى أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ثم اللعن الدائم على أعدائهم ومخالفيهم ومنكري فضائلهم ومناقبهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين رب العالمين إذن جكتو يوتر مندين fi ruttugol definde ahlul bid'a debe innata adalatu sahaba ajma'in hari walillahi alhamd en fuddike bangingol yoga e ayeje e hadisaji nula don sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e yoga e ko tabite defte tarikh e siraji ko hollata wondema definde do mangu famu do inangu adalatu sahaba ko famu wongu batil ko famu fenandew gutawata hino lundi qur'anon hino lundi sunan nula don sallallahu alaihi wa alihi wasallam bangine kade den ayaje din hadisaji wonde ma hari noy bembe in noy benginete be sahaba yani hari jamaa be wonduno be nula don sallallahu alaihi wa alihi wasallam latino ke hari no mabbe bembe tawata ko fasigibe no mabbe gar bembe tawata ko nafiqibe wonno gar no mabbe bembe tawata ko andirabe tonye no mabbe mujrimin e puybe no mabbe faggido tobe zunubaji mawnudi dimpiji don fu hino rutta hino lundi ko be nodditi ko wondema adalatu sahaba in gol wondema sahaba fo ko nundube ko wonno be pewal madama en andino e mabbe nafiqibe fasigibe harkat ko qur'ano woni ko tabintin dum e hadisaji nulado dino tabintin dum en andi be wata wonnugol be fo mabbe ko be udul be fo mabbe ko wonbe pewal be andi nafiqijo na wonbe pewal ay bi ibaratin ukhra be do wonduno be nula don sallallahu alaihi wa alihi wasallam hibe wairi wono jama hedditi don e banu adam harino e mabbe moddo no e mabbe kadi ommo tawata ko bondo no e mabbe kulo hulo Allah har kadi no e mabbe kadi bembe tawata ko yeddobe Allah fajjidoto be zunubaji enen ko duwa den kon ko wonde ma en duwa ka fantingol e fi be do be innabe do sahaba en duwa ka fejjintinugol fi mabbe wano no de fedde ahlul bid'ah wadirtano e mabbe bal ko fawi en ma ko duwa den ko yiltitagol wada recherche dabbita e defte tarikh den e ayaje qur'an den e ma ko jinnula nulara in sallallahu alaihi wa sallam darten be innabe do sahaba goto goto e mabbe
fi en andu ko hombo wonno moƴƴude e mabɓe hiɗenmo teddinenmo anne ko hombo wonno nafiqiijo e mabɓe fasiqiijo añenmo haraen teddinalimo bal tertoɗenmo natabarra'u minhu si en ɗaɓɓiti ha en andi neɗɗo kaarijo e jeyanoɗe ɓeñinnaɓe sahaba hari ko neɗɗo nunɗuɗo gomɗinɗo fewuɗo hakamna bi adalatihi on ɗon feere ala e ñawa wondema ko nunɗuɗo wonɗo e peewal ko adil amma si ɗin sifaji noon tabitali e makko en tawali ko nunɗuɗo ko gomɗinɗo hara e wawata innugol ko adil fi tuginnugol hari ko jeyanoɗo e ɓeginnaɓe sahaba ma fi tuginnugol wondema o wondi e nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la haza la yumkin ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni konngol jama jokkuɓe ɓen nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iwtirɓe ɓawo ɓen gure nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay jogitiɓe islam selluɗo on ɗum ko ɓe andiraɓe inde ashia ka sakkitorde suratu muhammad sallallahu alayhi wa alihi en jangay ɗe ɗo ayeje tedduɗe ɗum ko kanko allahu azza wa jal kao daali ɗon bismillahi rahmani rahim إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العلي العظيم نيدي آية جتدو دو فلوري مونو دي أي بنان دي ساتو دي دي الله أي بنيري أو جما مدفن فد أهل البدعة إن تدو الصحابة كانكو الله عز وجل يمفوتني يوترن دي e kamɓe ɓeginnaɓe ɗon sahaba o daali innama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa in tu'minu wa tattaqu ande wondema o aduna ɗo ko wersindare e fijundaru si on gomɗini noon on huli on renike ko hombo wona yewtere ɗon ko wondi ɓe nulaɗo ɓen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yewtere nden koye maɓɓe tuggi hay so tawi nde taggoyi e hedditiɓen ko ɓen innaɓe sahaba ko ɓen wondunoɓe nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko allahu azza wa jal fewtini nde yewtere ɗo ɗum ɗon lurral ala e ɗum ɗon wa in tu'minu kanko allahu o daali wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wala yas'alkum amwalakum si on gomɗini on huli on renike o jonnay on joddi mon ndin bar jaari mon ndin wala yas'alkum amwalakum kanko allah on o landata kon jawle mon ɗen fi hon ɗum ɓay si tawi haqqan hiɗon gomɗini haqqan hiɗon huli hiɗon reeni ara hewta han kanko allah on azza wa jal ka o ƴanta on ma ka nulaɗo on ara ƴanta on jawle mon ɗen bal onon tigi saabu gomɗinal mol ngal saabu kulol mol ngol saabu reenagol mol ngol on jonnay jawle mon ɗen on jonnay ko duwa ɗon kon jonnugol e jawle mon ɗen hewta han ka nulaɗon ara ƴanta on chaque fois bal onon tigi on ittanay hoore mon haqqe allah on e nder jawdi mon ɗen tawi khums zakat sadakaji ɗin hewta hara hanka ƴante ɗon ɗum kono kanko allahu azza wa jal imo faala ɓanginalngol en ɗo hunde ɗum ko hunde honde ko wondema ko wone ƴantirgol ɓeeɗo ko wone ƴantirgol on onon ɓeynaɓe ɗo sahaba ko wone ƴantirgol onon wondi ɓe nulaɗo ɓen jawle mon ɗen o yamira annabajo makko on ɗum ko nulaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo ƴantu on jawle ɗen ko fi hon ɗum har annabajo hino ƴanta on hino répéta chaque fois wondema itte jawle mon ɗen nafqe fi sabilillah dépensé fi lawol dina allah kan ko ɗo kanko allah on o ɓangini wondema in yas'alkumuha fayuhfikum ko landorta on ɗum ɗon fayuhfikum ay yuhrijukum yani ko nulaɗo wono landorgol jawle mon ɗen sattinana on kadi
répéta chaque fois fi yon ittu jawle monde ha ha obittina na on kono alla dali tabkhalu hido wuddira jawle monde wa yukhriju adghanakum o yaltina kon nangumungu ay kanko allah o bangini do wonde mako woni yamir rangol annabajo mako yo sattinam be do fi jantugol be fi yo be yalti jawle mabbe den fi yo be dépense jawle mabbe den ko hatta yankashif al bakhil ko fi yo wawo andagol wuddudo nge mabbe be wuddube don yo be wawo feñugol si be jantama be yaltinali ande ko be do woni be wuddambe jawle mun den sali dépense gol jawle mun den fi sabilillah e fi hunu kadi wa yukhrija adghanakum wa yaltina adghanakum kun wa adghan jam'ul daghina ay al hiqd yaltina kunnangum yani kunnangu gubeng ma wobbe beng innabe sahaba maruno kaberde mu ay hari wobbe mabbe beng innabe sahaba hibe marno kunnangu kaberde mabbe kombo be marano gun kunnangu be marano nulado sallallahu alaihi wa alihi wasallam hibe marani islam on konnangu ka berde mabbe wa yukhrij adghanakum fi yu allah bangi wirtu ben don nulado wonno wadirgol dun don ande wonde mabbe do ku wuddube ku marano be islam on konnangu wonde mabbe gomdinali gomdinal tigi wal gomdinal labungal bal ko nafiqibe ko nafiga ko woni ko be mari ka berde mabbe de gomdinirali nula ron sallallahu alaihi wa sallam be natirali ka dina si wona sabu tankinare hebugol geboy malu wo be joni jamaa fo ukkike ton kanyun gadi ya ukko joni jamaa busno natude ke islam natira sabu no har wona sabu dernde labunde wona sabu gomdinal labungal bal hara ko nafiga ko woni ka bernde sinadu sitawno no hakkan on gomdini islamo e hore labal gomdina labungal e utano hakkan ko allah azza wajal ko yanta on yo depansu jawle mon den filawol din allah kan rewra anna baajo makko nulado on daro bimbi e kikide daiman yantugol on yon depansu jawle mon den ko kambe nulado ko be wadi rundon e sattinani on fi jankugol non non ko wanono kanko allah no dalino ko yo waaw feñugol guddam on dan kono yo wuddube initi be sahaba wuddube wa yukhrij adghanakum o yaltina haqiqa mo on tigi wondema ko marambe islam on hegde ko marambe islam on konnaangu ay bi ibaratin ukhra wonde makanko allah azza wa jalla ede ayeje do himo fenyinde ma himo fenyini be wondunobe do enula ron sallallahu alaihi wa sallam mu fenyini haqiqa mabbe on reality mabbe on tigi o wirtibe o bangini wonde mabbe do ko wuddunobe wuddirannobe jawle mabbe den hari kadi no mabbe kadi konnangu hibe maranno nula don konnangu hibe maranno islamo konnangu dum do fu wawata yadugol e ko ko innete adala yani nun dal o neddo siforado di sifaji do wonde mako wuddiran do jawdi mako ni fi lawol din allah kan yani o salato depense go jawdi mako ni fi lawol din allah kan wonde mako maranno do nula don hegde konnangu o do wata wonugol adil o do wata hebugol adala kuno ko hunde labunde kanko allah wa dali ha antum ha ulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah menen himme nodda on fi yon nafqu fi yon depense jawle mon den fi sabilillah fi lawal din allah kan faminkum may yabkhal no emon onon yi wondu be nula no sallallahu alaihi wa sallam no emon kon bona yewtedo do ko ben innabe sahaba laride alla dali noy mabbe kambe ben sahababe don may yabkhalu ben be hino wuddira jawle mun den tumande allah noddi be yobe depense fi lawol din allah kan yabkhal be wuddira jawle mabbe den
be salo notagol Allahu azza wa jal e nuladon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hunnu sabu hulangol jawdi mundi sabu reri dangol jawdi mundi e sabu anugol dina islam kam fa minkum may yabkhal wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi no e mon onon sahaba be nulado ben bembe no wuddira jawle mun de ande no kala wuddiro jawdi mun ni sali dépense gol jawdi mun din fi lawol din Allah kan ande konko wuddidon dun ko yiltido dun e hore makko kan ko tigi yani battane bondo on dun don ko e makko woni ko yiltido to bay fi hono ay bata joddi dun don ay bata baraje dun don ay bata yarli Allah e dun don fadudo din piji don haray ko perdudo donc andi sab wuddugol mangol addima ya ya perdu aduna e lakhira bay kala perdo yarle Allah rawti woni perdu aduna aduna e lakhira donc andi dun non ko perdi wonande on onon be sahabaabe salibe do depansugol jawle monde fi lawol din Allah kan bal hay salagol dun daw depansugol jawdi mudin fi sabilillah dun non adda kadi perdi hay aduna e den andi si goddo depansi jawdi mudin fi sabilillah Allah barkina jawdi makko ni beyda jawdi makko ni burta ndi yanyugol burta hiwgol ndi burta wargol barke mayri jono sali o depense gol non ray ko halku do jawdi makko ni on andi ko perdi aduna non ha antum ha ulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum may yabkhal wa may yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum kono yo wondi be nulado kono yo sahaba be nulado ande wonde ma onon ko o wasube kono woni wasube den antumul fuqara kono kono ko wasube ka Allah wallahu al-ghani Allah ko kanko woni galo on o hatun jinaydi jawdi mo bal kanko woni ko tagi on tagi ndi jawdi mo tagi kala jawdi ka aduna kono ko landorton dun do ko wadi ta dun do ko fi jarri bagol on ko li yamtahinakum fi jarri bagol on fi testu gol on eske haqqan on yettay konko Allah arsi on don depanson e fi lawol ko Allah yamiron ko ko wadugol on test amma no kanko Allah wallahu al-ghani kanko woni galo on kanko ni tagu don tagi din jawdi ndi jogti don tagi kala jawdi kono woni wasube den si on hucciti non wa in tatawallaw si on hucciti on salike notu notagol Allah on salike notagol nula don sallallahu alaihi wa sallam on salike depense gol jawdi mon di on ni wonde maka dina don satti hi chaque fois ko yawgol wada jihad ko depense gol jawle ko perdugol wonkiji piji ko dina ka recommandata ko no satti men me wata jabugol dun non fo on salike dun non Allahum o kambani be o kambirani be hondu ba in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum yani si on salike o ronki loftagol yamaru Allah e yamaru nula don Allahum wattitay on yastabdil qauman ghayrakum o wattitay on o wattitira on jamaago ben don non be wattitirta on be wonata sifama summa la yakunu amsalakum yani ben non be wonay afdal minkum haray be moji buri on be wayano way don ni be salta ko depense gol jawle mabbe den be salota ko nota gol nula don e nota gol noddandu Allah ndu o shanza yon wadda wobbe go do ko wadih jon dare do ko nane tan kon hande di kahanaji wahabiyya Sheikhu Jahlul Bid'a souvent kon naneten be hala ko wondema beyna be do sahaba be do ko Allah woni ko subibe subanibe annabajo makko nula don sallallahu alaihi wa sallam honto no suba gongol sono ko be do sono be do ko Allah woni ko subibe o kambiranayno be shanzugol be wattita be adda wobbe ko yani ajib yani di kahanaji wahabiya do di faala innugol wonde ma Allah subor be sahaba ben laado do wondi be nulado ben
wano Allah subori non ka Mustafa Adam wa Nuh wa Ibrahim e annaba be alayhi musallatu wassalamu ala nabina wa alihi salam wano no subori non ahlul bait salawatullahi alayhi e hore tagungu fu o jamaado jama wonduno don e nulaado be mbeyno ton sahaba yani Allahu subi be e hore tagungu fu wadi be wondu be nula don sallallahu alaihi wasallam fi honno honno du wonirta kono wonirta ko Allah won ko subibe subani be nula don wadi be sahaba be nula don alors que lenen ngi ka qur'anul karim kanko Allah ka odali wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum kam birana be shanzu gol be watta wobbe go sono ko Allah won ko subibe ha hande den andi annaba be beno sikki ala ko Allah won ko subibe inna Allah astafa adam ha hande hika Allah kam birani annaba be shanzu golbe adda wobbe go la kon be ko fi Allah kam bani be wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum ba jona da fala men ngol wonde mabbe do ko subabe min qibalillahi ta'ala nuko talino nuko penale de kahanaji ahlul bid'a woni e majjinirgol jamaa'o ko ngudi de andanda hore ma ko lundi de qur'anul karim lundi sunnanul aron sallallahu alaihi wa alihi wa sallam pero don taw dalugol allah wonde ma o shanza be artira wobbe gon holli wonde ma aw no wodi wobbe go mojjube buri de e tafsiraji mabbe din kambe ahlul bid'a wana so yildiri ga tafsir ibn kasir tabari wa ito be wanono e tafsiraji mabbe kambe sheikhu be inti be ahlu sunna wal jamaa daron tafsir o aya do ka allah on dali don wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum kambe sahaba be nulara min sallallahu alaihi wa alihi wa sallam be woni ha o aya do jippike be landino nulara on sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko hombe woni ben himbe be allah wattitirta men dem be tawata hibe modji buri men hibe wada kambe be wadi jabe wal gol jihad be jabe depense gol jawle mabbe den kombe woni ben tay kambe nula ron sallallahu alaihi wa sallam hino be ka julirde tawi salmanul farisi ridwanullahi ta'ala alaihi hino mo sengo nula ron sallallahu alaihi wa sallam kambe nula ron fa daraba bi yadihi ala katfi salman be pi jungo mabbe gon ka balawal salman wondi do nula don sallallahu alaihi wa sallam be maki haza wa qaumuhu be maki dun ko odo e jama makko yani jama makko farisi an ko be noko madmun ar riwaya fil la ka defte mabbe to wonde makko ben do woni ko alla wattitirta onon be wonbe do salagol depense gol jawle monde onon be naabe do sahaba salo depense gol jawle monde fil la wal din alla kan alla wattitiray on jamaago on jamaado on selon fari kon ka tafsir ji mabbe ko salmanul farisi e jama makko dun ko farisi an ko be kambe nula be maki ama wallahi law anna ad-din kana fi suraya mi wondiri allah haystawi dina kan hinoka madum harko ka hodere suraya ka wonno inde hodere dandi kodere no woddire ndo be maki no haystawi dina kan ko to wonno lana lahu rijalun min faris yetto yayno ka worbe jiyabe faris yani faris yankobe yani tele leydi iran to as-safawiyyin ar-rafida be do wonono ardi no ka riwayaji mom riwayaji niti bi ahlus sunna o riwaya do defte niti bi ahlus sunna wal jamaa o riwaya do hino adika defte mabbe dunno hino tabiti don wonde manula don sallallahu alaihi wa alihi wasallam hino man tibe do mantore maunude be maki hisi tawi dina kan ka wodirno ha ka tawata ka kambu ka hoder suraya ko ton dina ka wonno worbe jeya be faris be yahay no hambe hendo yo dina kan nuko hollugol be do ko ha honto be reeri dani ka dina do ha honto be wakkili yangagol fi hendo yagol fi hendagol ka dina do donc be farisiya farisiyan ko be do be welata on do
sino fala yo welon sino fala ta welon men ko ma ko nula do woni ko men addi taban ene den andi ka islam e mara jahiliya ka islam e mara leddi leddi ma gori gori ma jama jama ka islam mara en goddo arab farisi african bale european ene en mara do islam ko kalima wahida ko wondema inna akramakum indallahi ko atqakum burdo burdo teddugol e mon ka Allah ko burdo wo e mon hulugol reno kambe nulado be maki la farqa baina abyadin wa aswadin illa bittaqwa difference ala hakunde rawnudo e balejo e hadis ko be maki wala arabiyyin wala ajamiyyin wona hakunde arabuje mo wona arabu illa bittaqwa si wona kulongol yani kala e mabbe burdo kulol are ko kanko buri ka Allah difference ala hakuna julbe den al muslim ko akhul muslim fraternite woni hakunde julbe den juldo ko musiddo juldo ala en gol arabu e farisi e hunde gari ma bale e dane la illa bittaqwa sko woni dun kambe nulado sallallahu alaihi wa sallam ibe banginde o haqiqa do dun ko wonde ma woton sikude onon do onon o jama arab do kono ono wondube an do ono sahaba be be ton sikku wondema Allahu subi on wadi on burbe modjugol e jama on fo fi honu bay onon on wondiyam onon on tawama e wondube be ngam la noton jama be tawata be wondali an kono hibe teddi ka Allah hibe mauni ka Allah buri on ino gasa kadile ka Allahu azza wa jal shanzata on wattitira on bendo bendo non be wayro taw mo kambe be no deta ke be dépense jawle mabbe den fi dina Allah kambe salo be bure mo yugol be wayra wa mo ono on noddete dépense ko jawle mon den salo don ko himme ngede aye je teddude ko teddude do ko wonde makan ko Allahu azza wa jal himo bangini ka deftere makko wonde ma hino e berde e wobbe e inna be sahaba wonduno be nula do sallallahu alaihi wa sallam no e berde be no ad-dagha'in konna dare kanko Allah ko jam'u dagina wadi en wona konna wodi konna guji no ka berde mo iyas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum o wirta on o yaltina konna ngu wonongo ngon ka berde mo onon be wondube do e nula do sallallahu alaihi wa sallam hari ko marannobe nula don konnang marannobe islamo konnang ko woni tun ka zahir ko feeni kom hibe nodditi wonde ma ko julbe ko gomdimbe be nodditi islam sabu intereji mabbe kon ka haqiqa ko nafiqin munafiqin ko nafiqibe ma tawbe har ko tamau woni ko be yowi e dina kan e piji waytoji wanono don ande jangino do isa o yam uzman goto kadi e sahaba be nulado ben sallallahu alaihi wa sallam on tawno do mo tawano e waddu be nulado jihad yani ka jihadi jinulado mo tawano ton defte den kadi wano waqidi e tabari no fildi ka tarikh ji wonde ma qatala qitalan shadidan wa abla bala'an hasana wonde ma mo habuno jihad sattudo o piri de kefera ben gere maunude o defandi nula ron sallallahu alaihi wa sallam hay bay andi ka uhud bay kanko ka gere uhud don wonno uhud don jam hon doguno no tawana e dogu ben ka uhud abu bakr umar be doguno ka uhud kono kanko uzman mo tawano e be dogali ben o dogano kanko uzman kono bay hewti ka o mayata jama on ari weltinir mo aljana e uzman an amali ndari a wadi piri do gere sattude a defandi do islamo me weltinirima aljanna an haysa ma paaki sa mayi do ko aljanna won dan natugo on kambe nulado gon be mako no be maki huwa min ahli an-nar dari de sahabajo waddo jihad wara barmina ka jihad ton kono kambe nulado be maki huwa min ahli an-nar fi hondum bay on don ko
feñi ko himo nodditor islam himo nodditor defandugo islam kon ka haqiqa ko nafigijo ko nafiga kon ko suudi ka bernde o fibaaki aqida islamun tigi tigi ka bernde makko ko du wadi nakala mo yida do innado ko sahabaajo wonduno de nulado hino feñi ni islam hodi toro da dun non daynama sikana ndi awon don ko ko radiyallahu anhu warda wobbe mabbe no ton be feñi nayno islam bal be wada jihad be dépense jawle kon ka haqiqa hara ko nafigibe naharo do e hore dum no fu kambe no lanbe maaki kanko Uzman ko min ahli an-nar ko jaabe himbe yide kanko Uzman tigi day woni an jamaa on ari and bay no laado maaki wonde mako ahli an-nar wobbe sahabaabe no laado men be filli wonde ma kidna an-nartab sedani men sikkito eske do ko annabaajo tigi daari o Uzman do ko wakili do ko fo nulado ngi nodo ko min ahli an-nar no laaki o panna baajini sahabaabe fuddi sikkitagol kon baybe ye ka Uzman ben Uzman ay sama baaki ay fika la nulado ngi ni an ko ahli an-nar kono men men weltinirte ko naato wal janna kon kan ko Uzman o jabe ndardi to be yeddito ma ko nulado nulado ma ko ya ko naato hiite kambe sahabaabe be ya be nono ko naato wal janna al muhim kon Uzman kan ko jabi no o jabi way ni ko fi al janna bondo yewtugol fi mu ande mi piiral fi natu gol aljanna min ko mi wadirde gerodo ko ala ahsabi qawmi ko fi jonnugol gorol angol valer ko fi yo inawa gorol Uzman gol kadi hino mari worbe wabe wadugol jihad hina fi yalla buse ma dari ko no wayri kambe ni tibe sahaba piji ko be wadray no kon arana fi yalla be wadire har ko fi piji aduna sifa wana Uzman doni har ko fi ande gol piji aduna wobbe mabbe ko yaare no ka jihadiji ko fi mobugol jawle ko fi nangugol sonnabe wada be korbe mabbe heba sonnabe hoccugol jawle hocca armiji si hadim piji waytoji no hebugol piji aduna ngi wano ka ghazwat uhud feno ko nulado yambirno wobbe sahaba mabbe maaki ono wone ka fello be woni han julbe ben ganyi ke gere den legal kefira ben dogi be ci jawle mabbe den be sahaba be nula da tuma ka fello be yeddi yamar ye nula do be jippi fion be jippani no darde be yeddi yamar ye nula do fi argol hocca piji aduna fi hebgol aduna jaasu do be yeddi yamar ye nula do sallallahu alaihi wa sallam be jippi kefira ben tunni to e baawo dun do woni sabu yo kefira ben pi julbe be sabu aduna sabu hebgol pi yo e aduna be ginaabe don sahaba wadi han be jonni kefera ben dole e hore julbe be jama wara be yeddi ma ko nulado sabu piji aduna ko noni al hali be wayno ton do sahaba accire ni day nugol jama on piji di joni feeni enen do hande sinulado yamiri en gomde do hande gomdo gomdo na laba nulado yamiri mo a ta yalto do de won do ko do metti ma hande wallahi on tigi wada wallahi mimmi wata do ko do mi wonata be amma no day nabe do sahaba kambe nulado yamiro be wone ka do fello sabu hebugol piyo e aduna tayno qurani be ma ko nulado non kan tenen do hande hidem mauni iman hidon teddini ma ko nulado buri be nabe do sahaba ma buri wobbe mabbe inabe sahaba ko non noy nirden non be do he haluhum ka halul bashar min ghairihim hibe wayri wa jama hedditi don e banu adam noy mabbe tirube iman noy mabbe lobe iman noy mabbe mokkube noy mabbe bombe noy mabbe gombibe noy mabbe nafikibe wano no jama on fiondor do ni hande no hande no jama on fiondor do ni la aksar wala aqal wa nafus innu gol be do ko yani ko jama mo alla subi suuti laddini e hore tangumu fo wadi be wondi ben lalo sallallahu alaihi wa sallam en hi ko honno jama e mabbe saloraino ittugol zakka e jawle mum de ha Allah sifori be ka Qur'anul Karim wondema ko wuddube faminkum may yabkhal no e mon onon be sahabaabe do ben be no wuddira jawle mum de wa may yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsi Allah fenyini haqiqa be don wirtibe bangin gononi haqiqa be don tigi tigi ko nafiqibe taysi nulado yamirino be yobe dépense jawle mabbe fi dina Allah kan be salotono no way bangingol
hakkunde gomdin don e mabbe e mo wona on gomdin do e mabbe gomdin non tigi tigi marbo gombinal tigi tigi o mara problème yettugol jawdi makko din dépense dina islam bal gurna makko dan fo o dépense aidan fi dina islam wona jawdi makko din do yas'alukumha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum o aya do o aya teddudo do o do tu yoni ko liba ko rutta de finde mangu famu ahlul bid'ah ngube fibi wondema ngube innata adalatu sahaba wondema hari sahaba ko fow mabbe hay goto ittitaka be fow mabbe hari ko be udul ko marbe adala beden andi neddo marlo adala wawata wonugol har ko marlo konnaangu marando nulaado on konnaangu kaberde makko jono be do allah on dali wondema jamaa e mabbe hari no marno no maranno dina islam kon nangu alla dal go yukhrij adghanakum hebangol dina islam kon nangu ka bernde no tawa e mandeji nafigaku no tawa e mandeji nafigaku bal kufur si wana harade si en jabay famu adalatu sahaba si en jabay den finde don ko ma yedden deftere alla den jaharan naharan wallahi ko duwadi me yettu bila ka fuddorde wondema bu famu do ko famu dundi ngu defter Allah de daro do ko piji didi do juldon ko shuwaji didi do mari imma o yedda adalatu sahaba o gomdina qur'anul karimo imma o gomdina adalatu sahaba o yedda defter Allah de e nyalorma pettan jaharan naharan hakunde di non didi on digi mari do shuwa kono awata gomni wal adalatu sahaba ina da gomni qur'anul karim fihun bay qur'anu hin yeddi adalatu sahaba anon sa gomdi ni ko qur'ano yeddi ko hara yeddi qur'anul karim ko do don neddo juldo fala do dadal fala do dadugol aduna ila akhar fala do yidina mun kan hisu on digi fibota ko de finde do wonde makala inna do sahaba inna bin sahaba be fo mabbe ko be udul ko be marbe pewale nunda amma enen jokko ben ahlul bait alayhi wassalam enen yewtere men de ko yewtere qur'anul karim famu mengum ko ko qur'anul karim janni kon e ko hewti en kon e nulado on e ben gure nulado on sallallahu alayhi wa alihi wasallam en tertata ko gum famu don en tertata ko qur'anul janni en kon e ko hewti en kon e nulado on ahlul bait jokken finde mubtada'a sinjande na daga dina inna adalatu sahaba abada la naf'al hadha en adde kadi example go moyte den ka qur'anul karim wirtudo wobbe e ben innabe sahaba wobbe e be wonduno be nulado on sallallahu alayhi wa sallam on example don moyte den ka qur'anul karim himo bangini réalité be do nyiddu do kono o exemple do jiddan shadida ko exemple sattu do maundo bangindo ko honto be be ne do yotugol fimu wonno himbe be mara moral madas safala allati kanat li ba'd haula allazina tusammunahum bis sahaba wobbe be do beynabe do sahaba hari be maran ko ente ko moral few nare ko no qur'ano wirtiri be wirtiri haqiqa be do wonde ma be do wona wonno be rewugol allah wona maccin kinani be allah hon ka haqiqa bal ko rewayno be aduna e piji weli foti e aduna ma'azallah de aye jado teddude do didi aye jango won e fedde ahlul bid'ah ne de be janga qur'anul karim be arai be fejja e de aye jado murural kiram har won don jangugol mo anda ko hon dum woni ko faanda e de aye jado kargol tun janga laklagatu lisan wurr taskota ko qur'anu wadata tadabbur
anda ko won woni maana ko ko woni halde do e ko han honto de ayeje do wirti hersini bembe be innata don sahaba anda sababu nuzul de ayeje do anda tafsir de ayeje do bal ko tagol dun janga wur ina mena men janga qur'an ya akhi janga qur'an eti fama ga di qur'an eto ga di fama ayeje qur'an ko no buri hitugo den andi no arika hadis wonde ma riwayatun tadrihi khairum min alfi aw hadithun tadrihi khairum min alfi riwayatin aw min alfi hadithin tarwihi filla gongol ubur janga hadith goto mo tawata andi maana mo hino moji buri hadisaji wulure titawata hida hunji ni kono anda maana maji qur'an ka di ko wono no aya goto mo tawata hida andi maana mo hino nafama buri ay je wulur e tawata a janga e kono anda maana majje kono mal asaf harabe do no be yildi to tono ka defte mabbe sellude ka defte mabbe tafsir ko wallahi be tawayno wirtandeji maunudi piji hauni di tawata kambe tigi be jabata dun no yewon hore mabbe ko hondu woni den ay je do ma o example mo faal dengal dugol do kanko Allahumma azza wa jalla dali bismillahir rahmanir rahim wa laqad alimna al mustaqdamina minkum wa laqad alimna al mustaakhirin o aya do o andi tafsir makko ko andi ko hono Allahumma azza wa jalla faandi o aya do do woni pre dum yeto wirtere woni ningo yani no Allah wirtire no bembe no ton sahaba yo aya do yilte ka defte mo sellude ka defte mo neneje ka defte mo tafsir defte mo tafsir daron ko hon do won ko be yewti e tafsir o aya yiltite ka musnad ahmad bin hanbal min musnad bani hashim bidayatu musnad abdullah bin abbas engal damaldo numero hadithon 2779 wanono ka sunan at-tirmizi ka kitab at-tafsir babu wa min surati al-hijr numero hadithon 3122 wanono ka di kutub takhrij al-hadith al-sharif lil albani numero hadithon 858 himoselleni hadithon ka sunan an-nasa'i ka suratul ra'd numero hadithon 9899 ka jami'ul bayan lit-tabari ka suratul hajr suratul hijr numero asaron 19275 yiltite don on anday ko honnu woni maana o aya do wala qad alimna al-mustaqdamina minkum wala qad alimna al-mustaakhirin an ibn abbas ko filli hadithon ko ibn abbas qala كانت امرأة حسناء تصلي خلف رسول الله صلى الله عليه وآله قال فكان بعض القوم يستقدم في الصف الأول كان ابن عباس وفي اللي وندما هاري سناجو لبنور مؤيا حسناء مرنور ناري فوتوكي هنا جولة نوباو نولارون صلى الله عليه وسلم بيوني نوم فكان بعض القوم هاري وقبه sahaba ben yastaqdimu fi saf al-awwal be arayno be eto ette den fo fino be wonira ka premier rang ka safu yesojo fi honno be yahi rayno ka safu yesojo li alla yaraha fi wata be hiu on sonnajo la baro bas boni yeso rawangol woni rango woni baw mabbe arbe wata higol sonnajo kono hore mun ka sahaba be gon be wadayno ويستأخر بعضهم وبما بتهو تهو ريتاردا ننا فين وني رطاو دابين كي نو اوكيباسيو وي كاسود ننو تون فيون نو فينو بي وني رباو حتى يكون في الصف المؤخر فيو بي وني باو فاذا ركع سي وني ها بي وادي ركو بي اوغينيكي نظر من تحت ابطي بيورنورا كلي نالكي بندار سوناجو الله اكبر
be ndara sunna jon ka julde fa anzala Allahu azza wa jalla fi sha'niha kanko Allahu azza wa jalla o jippini fi dun don o dali wala qad alimna al mustaqdimin men andi ben etotobe fi no be wonira yeso minkum e mon onon sahaba ben wala qad alimna al mustaakhirin men andi gadi fi ben etotobe no wonira baaw ben ga ko hondu watata be baaw o riwaya do wonno inire non albani hinu sellimo yani ko riwaya sahiha ko riwaya sellu jundare fadhiha be ben ton do sahaba be tawata te wotono nenna sakkido yawgo ka julde fiino be wonira baaw har ko fi honnu har ko fi profitu gol ka julde ndara sonna jula ba safi hakkun mai alla enen do hande enen do neddo jasugol mum iman kombo watta dum hande ya ka julirde tawta ko nabbi mo ko fi no profitira o ndara sonna jula ba si goddo wadi dum do hande jama fu felayni jono bebe no ton sahaba al muhtaramin as sahaba al ajilla bebe fawdo jama on fu ino forcer ko ma jama on teddina be ino ko wajib kala mo teddinal be do on tiko zindi ko kafir ko mujrim ko fajir ko ndo wonno golle mabbe ha alla dig jippini aya on fima ka julude nula do sallallahu alaihi wa alihi wa sallam e presence nula do sallallahu alaihi wa alihi wa sallam julde nde tawata ko nula do wonde julnugol Allahu akbar an har ko mapi may den julde don ko darugol sonnaajo labal enen do hande sen hebi chance inama hande nula do warde ko naaki do kambe ne julnugol e ya haray no wodi ko mapi ma den nyande har na darugol sonnaajo jananu kadi mo tawata hino har mamma darugol hay seyna e julde harna jettugo ka julde ma ndara on kon bebe no ton do sahaba kambe ko non wonno be wada e fewndo nulado ka der julde nulado e presence nulado ngati sallallahu alaihi wa sallam kun nulado woni julnugol tawta ko ndarugol sonnaajo janano labado woni ko mapini be enen do hande si godde men hebi chance yo alla newna ngin arsigen inama hebi fere yawgol Madinatul Munawwara ya ka julde nula don wado ya ziyara julo jula ya haren wodi ko mapima harona yow goton la jegite ndara sonnabe haren denyan erne ma ne mu wodi ko ndi fewti e fim biuno hi si tawno non ay nama nula don moto haren wodi han yarenu hare fi adun taw hay ala taw fi aduna fu taw ayigita fi aduna fu ko fi nula don dum wonta ka illema ko ndare be ben don sahaba do kambe ko dum do wobbe mabbe tawata kambe ko dum do ndarugol sonnaajo no kandi ya enen do hande hide mauni iman hide tidi iman buri wobbe be nginano be sahaba tawno be golle mabbe ndarugol taw sonnaajo taw aslan taw ko hunde harmunde taw sonnaajo janan ndarugol mo ko hunde harmunde non tentingol gite makko andi nula ron ko be maaki an-nazratul ula laka was-thaniya alayka be maaki an-nazratu sahmun min sihami iblis be maaki ndarugol sonnaajo janan non ko dagawal e dagaaje iblis ne andi dagawal si tukine do haray waawi mo si iblis etike pompine do ha ko ndari sonnaajo janano hare sheitan waawi on nazratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqaun faharam aslu on taw ko ndarugo ko wadi ndarugo gol hino harmi ke islam hi joni no taw daga ko kander julde kadi julde ne de tawata sida julude e piji dagani di madin hino harmina ko ya concentrate fi Allah ko tawata ko don benginnabe do sahaba al muhtaramin be be di kahanaji wahabiya fala indo oblige gol yen teddin be do ko non no golle mabbe ga der julde profit go dar tewo kadi de tewo fino woni ra bawo dara sonnabe la babe Allahu akbar yurno rakale nyalki kadi tuma be wadi ruku be profit rabe yurno kale nyalki
be ndara son majo honton ikhlas ayna al ikhlas hontono hudurul qalb ayna al khushu' fi salat hontono teddingol julde ne hontono teddingol julde de nulado ne bal hontono teddingol nulado sallallahu alayhi wa sallam la no fo wala ko du wadi beyna de do sahaba sibe ari hande be ndari no di kahana ji wahab ya won be ni siforgo la kam digdo be ngaldi ko fi yom be wona yewtede e andi kambe nanu be wayruno da do ande be tay goddo masala no enado sahaba fo ko udul be fu ma ber ko nundunobe ko feewunobe ko marnobe dum do e dum do ko marnobe buran dum do e dum do ko waynobe o malaika hare mo ngaldi taw ene ko fi jamaa hombo be do ne an bay kanko mo andi kambe be ngina be don sahaba ko no be wurirno ko ndare no be sonna be janambe hay ka der julde aron do no hande no men radiyallahu anhu warḍahu e radiyallahu anhu warḍahu honto e hore de golle do e hore ndar go sonna be janambe rad wa rad la ya akhi marsata bo dum marsata bo accire ni fenangol jamaa'o accire de ni gol jamaa'o inna jamaa'o wonde ma be do hari ko malaikaabe wurno be kawre leedi ko fenande ko fenande be do hari wobbe mabbe ko nafiibe fasiibe yeddobe Allah be Allahu aybine ka Qur'anul Karim hay fi kala gadi wobbe mabbe hari ko gomnimbe teddube mawnde dun nge yedda dum ko non nabe fo mabbe wobbe mabbe hari ko nafiibe tawnobe ko yehi reyno ka julde ko fi ndar gol rewbe waliyaz billahi ta'ala idan watali namen be nafiki be do radiyallahu anhum warḍahum ajma'in men jamanta mo mantiko la naqbal do en andi al hali wobbe be nginna be sahaba ko qur'ano yewti en ko jose taskike dun do wawa en bangangol ko hombo yewtere mun den yaadi qur'anul karim ko shi'a be den ka ko ahlul bid'ah shi'a be nu be wonde masaa sahaba be nulada be wobbe mabbe ko gomdimbe te keldube modube wobbe mabbe ko nafikibe fasikibe andirabe yeddu wal Allah ka ko ahlul bid'ah inu be wondema sahaba be fow mabbe ko udul ko wonbe pewal ko modube ko keldube ko nafiki ala mabbe daru gol sonna jo janano hal haza min al adala la neddo mo tawta ko won golle mo onon ko neddo mo mara adala no hande do jose hikarma ko tawata de moya ka lawo o hipata kite mako ne sonna jo janno en teddintam hare mo mara adala bal on don o duwa ka junnugol bayde andi no tawa e shartiji imama on yo neddo on junnu o tawa hara ko insanun adil mo mari adala neddo tino wo sonna jo janno o ron ka hikugol kite mako ne sellata ko o junnu joni no neddo no mo tawa ko gander julde tigi o ndara ko sonna on non ton adala mako kono ni to mi wonde ma non ko adil en andi ko hala shi'a be den ko kongu di shi'a den woni ko yaadi e qur'anul karim e ma e dalol allah wal azza wa jalla shi'a jon kanko ko innata ko wonde ma mimmi fantinta mi fe'intinata e be inna be do sahaba be fo mabbe bal mi are won mi dabbita mi ndari la goto e mabbe kala mo mi tay ko gomdin do teddu do mi teddina mo mi respecta mo kala mo mi tay ko fasigi yo nafigi do ko yottan do sifaji niddu di salteji on don fala karama wala ihtiram teddu ngala la yon do teddingo nafigi do e mara dum ka islam itino fi dama wadgol taraddi e nafigi do e mara dum ka islam ko du wari mantek shi'a jo kongol shi'a jom tele be yinna be sahaba ko kongol ko dalol Allahu azza wa jal ka Qur'anul Karim fil haqiqa ko wondema ko duudi e bebe no ton do sahaba ko fetin kininobe e rewbe e nam fetin kininobe seni fetin kininobe yani ko marnobe fetere e fi rewbe wobbe mabbe ayeno kalawol no yaha lunno sonnaaji kala min ma kala wo mun kanu tabite defte mabbe enu nande ko boye tan wadu neddo muta dayyin ko boye tan hande no wada dum doy lawo yalta e lawo iya sonnaajo ronka waawol maitrise ko lore mu
tahko maya amrasam lunno ko heta han wara no ande yo be na dron sahaba aya na gambe wa wobbe mabbe no wada dum plen law haro wawal jogita gol hore ma sab ko yi ko sonna jo o wawal maitrise gol hore ma ko shaytanir makunu folamo oya oya na sonna jo o lunno mo mufala yanu gole makko oya gerto fudo si sonna jom fuuti ke yeyi mo heddo don kadi mo cikke gite makko renga sonna jom e daru gol sonna jom no be do wonde men no gol sahaba jono yetta fawa e neddo jul don hande fawa e makko teddingol sifa be do nare do riwaya do muslim filli ka sahih makko juz 8 page 109 sande an abdullah bin mas'ud riwaya ko filli makko abdullah bin mas'ud andado anna rajulan asaba min imra'atin qublan hundema gorko jiyabe sahaba be o lunnino sonnajo dare de wonade gorko jiyado e wurdo planet Mirikh ma Zuhal ma Uranus na wuro de planet jidon bal ko jiyade ben be noton sahaba wurdunodo e nuradon sallallahu alaihi wa sallam asaba min imra'atin qublatan yani o lunni sonnajo harman domo hay darugol itino fiide ma o mema sonnajo konto wadi dum kalawol te sonnajo al miskina muya kalawo oya on gorko don wurdono don e nulado madina don o wa wale hore makko o yeyi o yane sonnajo hazal waqi be wona o wadi dum non fa atan nabi sallallahu alaihi wa sallam fa zakara zalika lahu o yeyi kanulado o yeyti no humpitan lado a tanko de o wadiri ni o yani e sonnajo karijo e lawol kariwo fazakara zalika lahu oye on bidinu lalo wonde mayani joni mo fala yo tubugol fala yinu lado toran mo yafuyi piji wayto ji wanno wonde mawni siti ko wadanno dum fala ma joni tubugol wari kanu lado o haliko wadi gol allahum azza wa jal jippini waya do bismillahirrahmanirrahim wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan minal layli innal hasanata yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin al-bakri al-miskin ore o janga o aya do andako ndunga yon firi andako fi no aya woni yewtugo o janga o do aya ha o gayna o inna ma as-sahaba kulluhum udul kulluhum sada wa qada mu'minuna haqqan o janga o do ha o gayna sari ay ndimo a andari wo be sahaba ben forsa ina sonna be kalawol wada ko harmi lunnobe Allahu akbar anta kafir anta zindiq anta fajir ina e o wanno kono tubuno ina o tubuno kono amuno awo sahaba jo e watta dun taw itino fiide ma o tuba sahaba jo watta dun taw aslan ara al miskino anda aya monon ti jangugo ko dun ko tabintini wonde ma wobbe e bembe winata sahaba wanno dun o arti kanulado on o tori kanulado toran mo yafuye o wadi istighfar Allah jippino ayro waqimis salata tarfayin nahar wa zulafan minal layli innal hasanati yuzhibna sayiat zalika zikra lizakirin wonde ma anduno moddereji din hino dunya hino itta boneji din yani sa tubi ala bini tubu biyo awadi moddereji las ko on daro wadugo boneji dimmo ireji do wonay sabu yo boneji ma di itte kono natija tan e golle do argol tawa sonnajo e lawol hakkun ma e Allah sonnajo janan yana e makko lunno dum don ko lundi dum fikratul adala no ko lundi dum adala enen do hande neddo mutadayyin jokkudo dina sai ko lowdo iman ay tan wada dun e lawol
si wona illa allahumma ko naneten ko hino wada ka markazji ahlul bid'ah dun non en andi souvent en hiya information ji wondema wobbe chekhu be mabbe ben ton hino yani e juube ka markazji ton dun non ka souvent en nanay non ka sa dun non ko wadi dun non ko bay ko be do woni ko be jokki ko be do woni jettugol diina e mum andi ko non ben kullu shay'in yarji'u ila aslihi andi kambe kadi ko souvent en nanay do markaz kari jo ustaz kari no yani e taliba mum der do markaz kari ustaz kari no yani e taliba dum kay ko iko wimbe fetu be fi rewbe be wata jukita golore mabbe be wata non kadi ka rewbe woni kala ka rewbe woni ko rewbe tumbodo hi ara tumbo hakunde rewbe ina no jannude diina dan be wata jukita golore mabbe be rena hore mabbe yana e jiwo himbe be yana e rewbe himbe be yana e sonna be himbe après ga kay darbe na ko Allah muwi tabban lak Allah muwi ka kwang shaytan wondi programme wada ko harmi yedda Allah jetta ga di fawa hore Allah inna Allah la ya'muru bil fahsha Allah yamirta bone Allah yamirta geddi a wada dum non arayna ko Allah mum wal yaz billahi ta'ala wono no inne den non hari kadi wobbe inna ben sahaba ko wadayno be den golle do ara nanga sonna je lawol lunno wal yaz billahi ta'ala Allah wudin tinni en e sifa din dum maji do be inne tebe do sahaba wada be malaika be faggito piji tawata enen hande se yetama dum en taway ko jasude wo iman wallahi e watta dum non yene kadi al muhim o yey o tuubi o nisiti Allah on jabani mo tuubu biye sela no riwayo on arde no nare do kadi example go o do riwaya ko fildi mo ko bukhari ka sahih mako ka juzu 8 safha 24 an abi hurayra qala ko fildi mo ko abu hurayra o ni wonde ma ata rajulun rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wonde ma gorko arnu kanulaado on sallallahu alaihi wa sallam ata rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rajulun minan nas goto e jamaa on arnu kanulaado o gorko do wonno innirde non wona wurno do planete jupiter de wona wurno do planete mars bal ko wurno do ka leedi do wurduno de nulaado sallallahu alaihi wa sallam jeyanodo e ben innabe sahaba kono ndare do ko wadi ko fiyo andu be be non do sahaba yani hibe wairi wa jama hiditi ben ndare do ko faggiti riwaya ko fildimo ko bukhari kanko ari wa huwa fil masjid taynula do ka julirde ari o taynula do ka julirde fanadahu onuddi ya rasulullah qayunula do Allah inni zanaitu inni zanaitu yurid nafsahu kanko on sahaba jodo pario tay nulado ka julido en e nulado mimmi wat mi fagiti ke zina yani o yanidi e sonna jo janan ku piji bon ife ya ko nema zina zina ko nandi bonan zina donc andi jaka e riwaya mu bukhari fildi harino e sahaba ben be wada eno be zina no hande ara ina ni do wonde ma sahaba ko malaika be yahi mo be leedi zina min akbaril fawahish aslan to memu gol taw sonna jo jana mo jungo mo memi de gol makko jungo ko arika hadis ko wonde ma on ketto wo jungo mo mema sonna jo jana harna zina wadda de ko jungo ma go memirda ya atillahu bihi yawmal qiyamah maghlulan wa yu'maru bihi ilan nar o addata nyande dal gal ko kol mbado ko ciena do habba ono o yembere ka yite kono kono wiida e wadu zina no ari ka riwaya ji wonde ma neddo so wadi zina ma nyande darngal luuri saaki to yito e darngal e hakkunde jama luuri luubunde wojja sonja jama lande e kondo ndi luuri do iwri e wango ara jaabo be wonde ma dum do ko farjuuji ben himbe tawna be faggito to no zina ko farjuuji mabbe do ne luubugol do ani ay lette neddo wado yo zina luri kraw i wondi dum taw e makko sonja jamaa di non ko sonja ta ko ben tawata kadi ko keferabe amma gomden non dum sonjo ta mo nyande tal al muhim kon kanko neddo wado on zina luri makko ni dum taw ko lette
jun ga lette ga di habbiide ma don Allah dali wala taqrabu zina innahu kana fahisha ton badu zina ene do hande de reene din biidi kala do wondo insan mo tadayen no reene din biidi kon beena no do sahaba wobbe ma be har yana e din biidi donc andi kambe on societe no nanodo sahaba be wayru jama hebdi no enen do ga dande no wodi reeni be do no wodi ga diyanobe din piji kambe ga dari kono no wodi reeni no be do no wodi no be wattano dum fi no wodi no ga diyanay no be din piji kon certini be me yani kon to wondo me ittangol wonde ma sahaba ko sadatun qada wa kulluhum udud kon to me ittangol wonde ma sahaba fo mabbe kala ko etida kala ko wadda e mojjere awata hewta golbe degre ka Allah yani ando hande areni ha hande andaral sonna djanno no harmeri alunaki sonna djanno e lawo awadali zina ayarali bere awujali farillaji mali fu da tuttude de e o sahabaji arono ga jurirde wonno bukhari fillorni o giriti wonde ma wadi zina hara o do no mari juddi ka Allah no mari baraji ka Allah no mari degre mawdo ka Allah buruma no konto itu don non konto itu don non do ko fen ande non al muhim kanko sahabaji do ari ka julirde ko ni nula don kanko fagitike zina kon nula do wadi fa'arada anhu nabi nula don buri mo famgi no sina benanali ko don nula do wadan non andi neddo so fagitike zunub ma so fagitike fahisha ko buri ko mobbigol si o andi dum do way kanko tigi berde makko de nisiti ko yo accu hakkude makko kanko e Allah o tuba o nisita haro yiltake mo kon argol yeso jamaa inna wadi wadi hunde kari no ko hunde bonde no bay fi on haray awallitu to woni yo fahisha on yo bone on a jonna woni wobbe go courage yanugole bone ko dum wadi si goddo wadi bone on dio nisiti yo maru hakuna makko e Allah tu baro yidda ke sifamu haro sa kali fahisha ani hunde non de sa ko ro ko non mirin iwirta e mayre masalan do stay in their society on do anda ka hay goto wada izina atawi mirin no e mum kon sey fudda mande de awa ustaz garin la de wan izina cerno garin da nangida ma e sonnajo kari jo nangida mirin hara yande kata Allah en goddo no wa gole mum facilement ko do wadi hay ko ko windite di journoji sakite kari jo nangida ma e debbo e do ma pede jo nangama do nokkel kari winde journoji no foko wallita gol sakutu gol fahisha no no foko piji di dua kan ka sharia islam ko piji di dua kan wal ladzina yushiruna al fahisha neddo sakito wa fahisha no hada ke islam kura jamanu dua renta ko len goddo si o wadi fahisha o nisidi yo mar hakuna ma ko yalla o tuba tawar hakuna jamaa o hada wan non kadi jettugol winda dun kadi journoji ma publia dun facebook ma piji waytoji man non o piji kadi hol be nedi non tawata itta mirimo buta pusugol jamaa o e wadugol din fahisha jino nare wado ne do bayo yeti ke nulalo fa arada anhu nabi sallallahu alaihi wa alihi kambe nulalo be duri mo e fam kino sna be nanali fatanaha li shaqqi wajhi allazi a'rada ibalahu kun kanko gor kon kadi sahaba jo wadi o yetti gadi o fewti tene kan nulalo wucciri don o inni fa qala ya rasulullah inni zanaitu maratan ukhra fa ngadi ne nulalo min de mi wadi zina fa gidi ke zina kono mo woniri tumande o yeyti nulado o be duuromo be fanka kanka de o haali tagadi hantimmi laabi nayi dum woni seedeji nayi tay woni arba'u shahadati andi neddo wadon zina si seede be nayo timmi e makko hare ko haddo woni ko wadde makko dum ko wadde rajo stay ko jombudo say naw jombudo o wadde sanko kanko non o wadir non hantimmi laabi nayi tay dum woni seedeji nayi kambe nulado be maaki abika junun nardi ga no fo e fala mo dandu gol te ma ki ene da mari depression mental da mari fetere gala la ya rasulullah mi marade yani ko sabu fetere ma ne pusuma wadu gol non o ni wode mi mara fetere fa gala ahsanta
bis sad yani ko ajumbudo hal anta muhsin ani ko ajumbudo fa qala na'am ana mutazawwij min hilan jumbi yani kan ko wadi zina hari mamar sonnajo don andi don haddu makon ko haddu andal kamen lar me maki izhabu bihi farjumuhu yettemo madama sede jidi na timmi e makko ko jumbudo kadi nabe mo wado mo rajim ani ko inde rajim lapidation ko doni haddu neddo jumbudo ma jombado yani e o fahisha do dare dun non hollay ko hon to kambe nula do sallallahu alaihi wa sallam be wonani jama o yurmende be fala ko jama o yanu e lette jama o yanu e sonja e kambe nula do c'est vrai be anduno o ya wadi on fahisha do ko be fala no ka yo wade rajum yo rajum on wade e makko kon kanko o insisti kanko neddo don o insisti akhiran finalement kambe nula do ay ko mabbe be applica sharia Allah be yamiri yo yo nabe sharia on applica ma dare o sahaba jo be sahaba be do inna be do sahaba ari wona himbe be tawata ko be masumun ko renabe e faljere ma yanwol e fahisha ma ibune jo wayto jo wono dan lezina ko min akbaril kaba'ir wana na yotere non tawa e min al kaba'ir kun haydu be yanayno wobbe mabbe yanayno edu yanayno zina kono ika hanaji wahabiya do ahlul bid'ah hande kono be fala ko dayno gole sikina wonde mabbe do harbe fu mabbe kanu shurafa udul sada qada ani ma ifuma be ko non be siforno la ya akhi na be fuma be siforno non wobbe mabbe kon siforno kono wobbe mabbe kadi hadi ko yanayno be zina ko darayno be sonna be janam be ka julde ko yayno be dunno sonna be e lawi ya akhi no ko defte mona digon ko bangi dum bo ko ari e muslim albani no sellin dum wayto be wanno ko do ka example ni o ardo do ko wirti hore makko yeso nulado yono ko don ko wirti hore mum yono ben tawno be no e mabbe ton wadaynobe dun non har kambe be halani no gandi society sahaba moy wa jama heddi don enen do hande ari ne mabbe wadaynobe din fahishaji ne mabbe yanaynobe din boneji riwaji din kadi ko fildidi ko bukhari e muslim sitay ko yennu gol sahaba ari ko bukhari e muslim yenni sahaba tamen ko fildidi riwayaji do riwaji man dino tabintin don wona kadi o do tu wonno ko yanni e on fahisha bal wobbe go kadi yanno yon fahisha won sa yidi ga tikka diga bukhari e on parti mo sappi den don tigi dun ko on juzu 8 page 24 filla kadi ibnu abbas e qissa o do ma'iz ibn malik oro kadi ko goto e sahaba ben lado be wonduno be nulado sallallahu alaihi wa sallam kon ka haqiqa se yidi ga bukhari ndaren qissa o don tawen ko neddo yanno de zina kanka do yewnu kanulado ko irito en wonde ma o yani zina nulado ka tayno fala mo danduga de maki no gasa no gasa fijir kun sonna jong ayanale makko wada zina kon kanko ma'iz bin malik o insisti wonde makko zina tigi on ko wadi e goto sahabajo nam sahabajo kon ko yande zina bukhari won ko filli an ibnu abbas wano nirde non juzu 8 page 24 qissa malik qissa ma'iz ibn malik kala fala do yawinda qissatu ma'iz ibn malik riwaya yalde ko jano de sahaba ko no yani zina ko wanono kadi o qissa do hin filli mo muslim ka sahih makko juzu 8 page 118 an abi sa'id riwaya ka muslim ko filli mo ko abi sa'id kan kadi wadde qissa o do malik ma'iz ibn malik wondema ata rasulullah sallallahu alaihi wa alihi fa qala anni asabtu fahishatan fa aqim alayya yani aqim al had warika nulado giriti wondema mimmi yani e fahisha yani zina mi fala ya apliku haddu on sharia on e horiam wono no andire non qissa kambe nulado tabe fa no kayo haddu wade hore mako
be maaki la na zina wada no gasa ndaru ko moni oode kanko zina tigi woni go wadi be maaki la no gasa a duma a memu motum a wada li zina ko insist kat kala ko nula don addani mo ganto ko insista finalement be yamiri yo nabe o wada haddo onaba o wada haddo yo be onaba makadi o huliti be o fudama fi dede wadede haddo o huliti o dogi ben nabuno be don jokkiti mo wadi mo haddo ha haddon lanni wanono muslim fillorno ka sahih mako parti mo sappi dengo baydu no gayni kambe nulado sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama khatiban bawo julugol geje den be dari yeson jamaa'o be maaki awa kullaman talaqna ghuzat fi sabilillah takhallafa rajulun fi iyalina lahu nabibun ka nabibit tais o riwaya do on wi renno mu muslim addi ka sahih muslim wonde mak bay woni ha o do wada ma rajmo kambe nula dum woni ha ngeje den julama be dari be maaki be fewti sahaba mabbe be maaki ene e tumande yaltude wo yahoygol wada jihad wobbe jiyabe men e worbe men be yani sahaba be hedditoray baawo haralahu nabibun ka nabibit tais yani hibe mari hito yani hibe wairi waci kuliji nare o riwaya ko fillimo ko muslim ka sahih makko kambe nulado sallallahu alaihi wa sallam be nandindini wobbe sahaba mabbe waci kuliji sabu ko be yanayno ko e zina kuno nabib ko hito andi sikulde hito ko ndi yaltinta ko ndendi yana e dimpiji e almuhim e alana to le detail ko no kuno ndare riwaya muslim filli ka sahih muslim ko honno nulado woni ko nannitiniri bebe no don do sahaba ma wobbe mabbe sabu piji ko be yanayno ko e mum e fahishaji kuno woni societe sahaba nare reality societe mabbe wobbe mabbe ko yanayno be sifati fahishaji hanu la tigi nannitini be honde ma lahum nabibun ka nabibut tais no ko karam ko mawon ko filli dum muslim ka sahih muslim wonde ma wobbe sahaba be e ma ko nulado lahum nabib ka nabibut tais ko yanayno be fahisha angara inna la wonde ma be do neddo on ko wakili wo e dewal Allah ko wakili wo labangul din Allah kan wawata hewti tagol be do be wayno be ni an haysa yanale di fahisha jo sa yanale zina da areni hore ma hamaya awata hewti tagol be do bayle ngandi karma ko be ahlul bid'a be ko dum be fibi wonde ma sahaba an arbon bawo mabbe ko etidawo ko wakilidawo awawata hewti tagol be itina fi de maka burtoda be fow mabbe radiyallahu anhu warda e hore e golle mabbe do tawata kadi ko on tigon go irrité defte mon sellude kadi wobbe mabbe yanayno e fahishaji do wobbe mabbe ndarayno rewbe janambe ka der julirde yonne andi no arika hadith wonde ma an nazratu sahmun min siham iblis Allahu tigi modal wonde mo wa qul lil mu'minina ay yughdu absarahum yamir gomdi me ben yobe hippu gite mabbe den tabe dar sonnaju janano de nabe do sahaba wobe mabbe wala enu ban be tewo be retar daga julde fitum wadu gol dum no wobe mabbe yanayno e sonnaabe kalaawol lunnoobe wonono muslim fillorino wobbe mabbe yanayno zina wonono bukhari e muslim gadi fillorno wono odo ma'iz ibn malik e ko wona odo be do joni hakkuma e allah societe be do ko honno buri jama hedditi don jama hedditi don no e mabbe wokkube no e mabbe yanobe di piji bondi do sahaba ko den dari societe mabbe ngen tawi no mabbe mobbe no mabbe kadi yana no be di pidi ko ni sendi nirbe ko hon dum kambe be buriri jamaa e di do hori do fopi jangara innala radiyallahu anhu warda alai asas hanu la don tigi sifora be ngol kongol tidu ngol do ngol muslim addi lahum nabibun ka nabibut tais kala famo arabu nandi kon woni ko fandal angara innala kulluhum udul yani neddo wado zina kama ko adi kulluhum udul radiyallahu anhum wa ardahum
hani ndo ko jaasere fi bagol de finde do ko ko mo yagal ko jaasere ko angal humpita gol gonga kan ko lunda gol defter Allah de lundo sunna nulado lundo mako je nulado sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadza wa sallallahu ala rasulih muhammad wa alihi at-tahirin wa la'natullahi ala a'daihim ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.